Mabe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamin e wakkatirande e sanni min bo e hoftugo hadar taskaram jiki RTV International Abuja. Iga ɗo lamorde leydi Nigeria. Kala nder fuki RTV International Abuja ɗon waddana on kubaruji e fotoji iga lesɗe fere-fere nder duniyaru. Do mita tafantati e go'o. Iga jamdi jeetati yawgo jeetati e reta wakkatuji Niger, Nigeria, Chadi e Kamaru. Indi an Khadija Usman Aduwari taskiti foɗongo on taskaranji amin ɗi hande e lande alarba. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande inanta Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. E ton diwal Zamfara wonde wayla hirnankere Nigeria bononde en on yaari kippol ha gallol Gana haɓe wujji himɓe yewtinta 60. Laamu lesdi Amerika bo tuumi hukuma en lesdi Rasha be wallitiggo konu dogginte ha lesdi Sudan ngam wallitiggo nufaaji maɓɓe ko larani siyasa. Jagorɗo lundanko'en siyasa lesdi France Jean-Marie Le Pen o mayna oɗo mari duuɓi 96. Jonta kam nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. E ton diwal Zamfara wonde wayla hirnankere Nigeria bononde en on yaari kippol ha gallol Gana haɓe wujji himɓe yewtinta 60. Kippol ngol ni tokki ɓaawo bononde en wakkere agal dogogi ɓe o yowani labbaje hewtinta 23. Ceede jomorgol hewtinta naira million temere. Nden fahino o andini ɓe dow ɓe tammi yarango ɓe kippi to yadake ɓe hewtayi yoɓugo ceede ɗi o yowani ɓe. Ngam majum on ɓaawo hewtugo sarti ɗum o wanni ɓe bononde ɓen ni ukkani goɗɗi nder labbaje ɗen benanta wujjugo himɓe hewtinta 46 hakkunde rewɓe enanta ɓikkon peton ɓurna ha labbare Gana. Waɗugo jonta ni laamu diwal Zamfara jabayi dow kippol ngol ɗam ɓe yaari ha gallol Gana seni irin kippi ko nandi ngol wakkere dogogi de en yaari na ɗum kubarwol on kesum ba ha diwal Zamfara enanta luttuɗi diwalji wayla hirnankere Nigeria. Koda asawere salindema bononde en aati ba'anteɗi hawtande e wujjugo himɓe woni nder dekuɓe wula ba'anteji maɓɓe. Haɗo bo Amerika on tuumi lesdi Rasha ɓe wallitiggo wakkere konitiroɓe ha lesdi Sudan ha konu dogginte hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen wakkere jagorɗo lundanko'en lesdi Sudan RSF Hamdan Daglo enanta wakkere Abdul Fattah al-Burhan ardiɗo laamu sojen ha lesdi Sudan dalla wallitiggo nufaaji maɓɓe ko larani siyasa. Timaɗo Amerika ha zawleru majalisa mofgal duniyaru Linda Thomas Greenfield wakkati jonde komitiru rento majalisa mofgal duniyaru kanko on andini wakili en jawleru majalisa mofgal duniyaru be wi'ugo Rasha ɗo dari ngam yi'ugo ɓe walliti wakkere honitiroɓe ha lesdi Sudan ngam nonno konu dogginte ha lesdi ndin ɓedda layego ngam yi'ugo ɓe heɓi nasaraku humtugo haajeji maɓɓe ko larani siyasa duniyaru. Linda Thomas andini wi'i tumayje ɓe wonata Rasha tokki ɓaawo Rasha sali watugo juuɗe dow didangol ɗum komitiru majalisa mofgal duniyaru ko larani firerento waɗi je dabare firlitiggo dasotiral lesdi Sudan lattake lesɗe 14 noti dow jabruɗe komitiru rento je firlitiggo dasotiral lesdi Sudan to luuti lesdi Rasha kamɓe on tan sali watugo juuɗe dow ko lesɗe ɗen dawri hako larani firlitiggo dasotiral lesdi Sudan. Ha fahin Linda Thomas Greenfield eddi wiki lattake Rasha ɗo botira benanta shoggu kangeri hakkunde maɓɓe be laamu soje lesdi Sudan les ardogal Abdul Fattah al-Burhan kanjum waɗi Rasha ɗo ɓedda yi'ugo dasotiral hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen kanjum on laawol gotol ɗam ɓe heɓata bote coggu kangeri ɓe watta hakkunde maɓɓe be wakkere laamu soje lesdi ndin lattake ta wakkere woore laamu lesdi Sudan wakkere Abdul Fattah al-Burhan ɗo heɓa wallinde ceede enanta balmi iga lesdi Rasha ngam hokkugo konniyanko'en maɓɓe honira jagorɗo lundanko'e lesdi Sudan wakkere konniyanko'en RSF Hamdan Daglo seni ɓoyma timaɗo Rasha ha jawleru majalisa mofgal duniyaru Dmitry Polyanski
o dayni rasha iga tumaje amerika wonni ɓe hakko larani dasotere leddi sudan. lattake o wi tumaje amerika waɗata wala hujjaji ɗum ɓe tigori, lattake wala sheeda laɓɗum ɗam tabbitinta tumaje ɓe wonnata rasha hakko larani dasotere leddi sudan. haɗo bo jam'iya lundanko'en lesdi faransa wato front national andini mayde jagorɗo maɓɓe Jean-Marie Le Pen. Jean-Marie Le Pen ni o mayna oɗo mari duuɓi 96 bo kanko on latti babirawo jam'iya lundanko'en NPF ha lesdi faransa. Jean-Marie Le Pen ni o nder mawɗo lundanko'en siyasa ha lesdi France, o latti ɗo yiwa nufayje laamu lesdi faransa iga wakkere jam'iyaji fere-fere hakkunde jam'iya republican enanta jam'iyawa wakkere socialist enanta jam'iyaji laamata ha lesdi faransa. lattake nufayje jam'iya maɓɓe ɗo sattini ha dow ko larani nastugo hoɓɓe ha lesdi France enanta ngayngu o hollata yahudanko'en ha lesdi France hawtande e luttiɗi nufayje laamu lesdi France dogginta ha ko larani ardugal lesdi ndin. lattake tum oɗo andina hoore maako nder ɓe woni yeeso ha ko larani haajanego lesdi, ko waɗi ɓurna bolle maako ɗo heɓa yuwe iga ɓiɓɓe siyasa en lesdi ndin tawakkere jam'iyaji fere-fere. to heɗitoɓe titanko en wawata waddango on kenan tawakkere kubaruji sar radio kode international wonde gallol abuja lamorde nigeria. a yetta Sa'adu Abubakar Ganye. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Don rifotoji Amin Ihande da rahoton Ibrahim Muhammad Tungudo Igadiwal Bauchi. Mabgal Jama'atul Izalatul Bidiya wa Ikamatus Sunna Lisal Jos Les Ardungal Sheikh Sani Haya Jingir ɓe gaddani gwamnajo Diwal Bauchi hinnere teddinki bije mayde ya dikko mako Hajiya Hawwa e ɓade gwamnati Diwal Bauchi. Sheikh Sani Haya Jingir mo yi'i ɓawo liloyki mum okki gam yiki ɗum wara e tana mako, mo yi'i hanko ma mo wawata joɗaki gam yiki ko woni yeso mako take waɗi mo ummoyi be koyɗe mako mo wara gam yiki mo hinni gwamnajo on. Mo yi dole mo wara mo hinna gwamnajo on gam ira kuuɗe ɗe mo waɗani ɓe gam hamɓe e jonde ɓe mabgal maɓɓe Izalatul Bidiya wa Ikamatu Sunna Lisal Jos wala ko ɓe giyata gwamnajo Diwal Bauchi Santa Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi bije tinare e irin kuuɗe ɗe ɓe huwani ɓe diga mohanki ɓe julirde jo'inki modiɓe garoɓe tafsiri wakkati sumayeru. Mo yi amma watta mo waɗa ta'ziya mo hota ba sai ma mo waɗi wazu seɗɗam. Wazu ɗum bo kañum wonta komoi hula jomirawo, hulki jomirawo kañum wonta mawɗum gam yiki hande to ya dikko Kauran Bauchi woni mo latake to enen ma la shakka en dow lawol e ragare ti gwamnati Diwal Bauchi e do are Allahu lamiɗo walla mo e dow tinare mako ɗum ardungal Diwal Bauchi. E jawabu mako gwamnajo Diwal Bauchi Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi mo yetti modibbo on don to mo yi'i mo nani belɗum warki mako gam denno ma e mo taski gam yiki mo yahay mo tawa mo har sare mako, amma tunda Allah waɗi mo wari to hunde mo nani belɗum majum masin. Bala Muhammad mo yi denno ma wodi ko mo yiɗi mo yokkinana hanko ardiɗo lesdi Senata Bola Tinubu gam la shakka yimɓe e ɗon nana bone masin. Mo seka e mo nder modiɓɓe ɓe Bola Ahmed Tinubu nanta hononde muɗum to wolwaniɓe gam non useko hanko Sheikh Sani Haya Jingir mo yokkinana Tinubu ka hala gam yiki ummatoji ɗon yara bone ga irin goɗɗum taskaram ɗum wurtini pere ɗum taskaram ɗum bo goɗɗum jihaji e ɓe ɗon e ɓe nder ɓilla gam yiki ɓe ngala koboje nastuki sai kawai ko ɗum okki ɓe. Senata Bala Muhammad Abdulkadir e ragare mo yetti modibbo on e tawaga mako e ummatoji mako garɓe gam yiki ɓe sanimo wade yadikko mako e do'are nonno ɓe gariri jam jomirawo hora ɓe jam. Ibrahim Muhammad Jungudo Kode Radio International diga Bauchi Nigeria. A jarama Ibrahim Muhammad Jungudo.
gonde be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio man domi taadi 94 e jenayi der Abuja ndarde gonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonde be amin Dar taskaranji ɗike RTV International Abuja taskiti waddanki on hande. Jotta da taskaran fina tawa. Heɗitoɓe sare Kode Radio International barka mon be fottugo hande taskaram fina tawaje asawere nde taskaram on ko waddanta mon jahweli yeso fiji hande e jango ngam mi pamtina mon ko ummatore kabdata ha galle mabɓe taskaram fina tawaje hande ni min wanni taskaram mai takiyare ndemri ceeɗu ni ɗo reme on ha wakkati nde iyele tata nder ceeɗu ndembo ndemri on ɗum remete be yarnugo ngam ɓe yarna awe heɓa mauna ha yottugo wakkati ɓendugo ha wakkati feere bo himɓe ɗo wasa boholji on ngam ɓe yarna awe maɓɓe be ndiyam ɗum ɓe keɓata daga boholji ɗin bona no wowani min Aboubacar Bello on hande ma wandi be mon sei min mbi'a mon gonde be amin hande taskaram je hande ni min yilli gese feere ɗum ɓe remata nder ceeɗu ha min tawi ɓe ɗo yarna awe maɓɓe be golɓi tiyo wato robaji ɗum ɓe dasirta ndiyam daganta wendu ɓe ya ɓe yarna awe maɓɓe mai jottani miɗo ha ɓe remata ndemri ceeɗu jottani dande indi je ɓe pampirta ndiyam remugo ndemri ceeɗu mai on nani nden bo pellel ha ɓe remata ndemri ceeɗu mai ɓe rema kujeji ɗuɗɗi banandi bananta follere daga alayyaho daga ayaba daga kujeji feere ni ɗum ɓe naftirta ha wakkere gefe bo ɓe rema marori e ko nandi e non nden bo nokkure mai ɗum nokkure on wato latunde yorde sosai amma larugo no e pampirta ndiyam daga ha illagol feere ɓe ko'i be tiyo ɓeɗo yara ha nder gesa mai to a laari ni an kam ɗum sana'a on wako ka dari be hoore maka nden jotta miɗo wondi be goto ɓe remata ha pellel mai en nana daganta ha mako ɗon ɓe remirta Mohammed Aliou to Mohammed Aliou bana ɗime be ɗimon ɗo rema haɗɗo ɗo rema follere be alayyaho be karkashi be ayaba ko nandi be marori bannin min ɗo habdani soro ka bami laari tiyo on dasi on waddi ha nder ilagol on ɗo dasa ndiyam wadda wara yarna ɗo ka banni on ɗo yarna on bannin ɗo ha awre mai ɓenda min ɗo habda yarnugo bannin mai ha awre mai ɓenda min ɗo yarna furta tipaji wara yaɓina amin min ɗo yara bone bannin mai anka min ɗo habdani ha ɓendani to ɗo ka jotta injim laari on dasirta ndiyam be tiyo ɗo ka onon ɗon sodina ko ɗo ka on ɗo jaɓa aro on ha himɓe feere on yoɓa ɓe min ɗo jaɓa aro on ha yimɓe feere min yoɓa ɓe ono ka ndemri ceeɗu tan ɗum remata na ko ndemri ndungu fof on ɗo rema ceeɗu be ndungu fa min ɗo rema amma min ɓuri naftirgo be ceeɗu ɗo to ɗo ka ndemri ceeɗu ɓuri bote on nakko ɗime waɗi min ɗo valta yimɓe on irin famda sembe en ɗo ɓe wara ɓe heɓa hunde ha ko ɓe ñama bannin ko ɓe ñama andi goɗɗo feere wala ceede amma min ɗo Allah hokki amin ɗo min ɗo habda valta talaka e noon nana min ɗo rema ga min heɓa kuje haako ka bana ɗime be ɗime on remata nde alayyaho be follere be gubuɗo banni min ɗo rema kay won ɓe ɓuri yiɗugo sooda bana tattashe tumaturu tingere kon remayna a kayum kam min remay to jotta to on remi on witti ɗo aɗalla bakon to on witta on ɗo majjina bananta no on kay min ka wala lissafi ceede ka ɗon majja nde weeti pa min ɗo majjina ceede amma min wala heɓa riba kam to on waɗi lissafi ko on majjini be riba ko be ko on sori on wala wurtina riba wala vurtina riba to ɗo ka holli on giɗi sana'a mai tan na riba feere on heɓata ɗo kam to ɗo kadi me nafa kugal on huwata mai to min ɗo huwa on tan bal talaka en ngam famda sembe en minon kam min ɗo huwa on tan ngam Allah nanaga min heɓa kam to ɗimo nda laarugo an ɗo a derekejo on a pamaro a salle dungu no gas e juyi nden mo ndama ha ladde aɗo turi rema aɗo waɗa sana'a ma ɗimo on a sawrata dereke en bandiraɓe ma wonɓe ha saari yiɗa waɗugo ko ngal ɗo jooɗi dubbe leɗɗe to min ɗo sawra ko moye ni irin bandiraɓe en ɗo ko moye habda vurta ɗaɓɓita je mako ko moye habda bo vurta valta talaka en kayen wonmi joni so ta goɗɗo jooɗa ɗo jooɗi jone mere kayen waddanta goɗɗo guyka heɗitoɓe tata goyte min ɗo gaddina mum taskaram ɗo on daganta sare Kode Radio International ha fayinni min lori min yewtidi be wakilin gona cika soro Adamawa Malam Salihu Yerima nden bo min tawi mo on ha ngesa mako ha wakkati nde o yarnata awe mako ko nandi bananta follere tattashe tumatur e ko nandi e non
haɗo banno ayi banno a wari a tawi ha nder ngesa am ɗo ni wala ko wala ayaba ɗon mangoro ɗon lemu ɗon goyba ɗon folle bo ɗon aleho ɗon wala ko wala haɗo. To jotta tiyo mi laari an naftata be nde ɗo a dasta ndiyam hattoɗo kam ha wenduɗo a wara a yarna ɗo ka tiyo ɗo kam a soodi aɗo resi on nako aɗo jaɓa aro himɓe on. Alhamdulillah an ko borowa ɗo kamɓe on habdi kullum miɗo yetta ɓe bo kamɓe on hokki amin ɗo loan amma ha jotta ma min fuɗɗai yoɓugo tawon an ko borowa kamɓe hokki amin injiji ɗo be nanta audi gaba ɗaya kamɓe hokki amin bako ɓe hokka mon nane no a waɗanno a remda ndemri ceeɗu nane ba be ceede am mi woodi inji ba a yiɗo ni na inji gotel mi mari ba inji mai waɗi kusan 3 ko 4 ko mi mari. To no a tindinta heɗitowo bote ɗum a heɓata be risque ha dokkuɗe ndemri? Alhamdulillah tunda banno a yiɗo kowa waran heɓa mo naira 50 mo naira 100 mo naira 1000 kowa waran heɓa kanjum tan ma alhamdulillah mi yetti Allah. To ta fallere mi laari haɗɗo a remata be alayyaho be ayaba be ɗime ɗo kam to a remi ka haɗɗo on himɓe warata sodano ko haɗo ɓofta ɗum yara lumo ya sodina wala no wala Allah suure miɗo yara lumo himɓe ɗo wara soda gaba ɗaya wala mo walata wara soda mo wari pat mi sodina ɗum to mi yi ɗuuɗi deidei mi yara lumo bo sai mi hawta ɗum ha buhu to polle on mi haɓɓa ɗum ba'e min yara lumo. To nde ni an ɗon woni wakilin gonaci ka Soro Adamawa holli ni an ɗo aɗo rema ndemri ndungu fu to ndemri ndungu be ndemri ceeɗu kam to a fondan jeeto on goɗɗo ɓurata heɓugo riba nden bo jeeto on goɗɗo ɓurata majjungo ceede. To majjingo ceede adda ndemri ndungu ɓuri majjingo ceede koray da gaske ngam ayi ndemri ceeɗu ɗo ndi a yiɗi a ummata a hokka ndiyam na wayi ɗum ndiyam yende toɓan toɓalo warata ba an on toɓalo man nde fottanima pat a imman a hoosa ɗan naira ma 1000 a yaha a soda nyebban galon a wara a rufa a hokka to fottanima na deidei a haaɗi bo a haaɗi ayi mbargo ceede ma ɗuɗata bana ndungu ɗo ɓe ɗo ni a ta'anta goɗɗo o wiyama 10,000 20,000 ndemri ta ɓeɗo rema bo wala hunde ka tawgo goɗɗo ka bana remtoɓe na ɓe remtoɓe to jotta nda ɓe waddi lekki mbargo gene ɗo onon ko naftirta be mai adda paɗo kana a waɗi paseto juuɗe memi Allah rene ko a waɗa noyi on seeto a bo'ingo kam yiɗi memugo jungo ɗo mema yawwa to jotta bana ndemri ceeɗu jotta laɗa remata alayyaho follere ayaba ɗime haɗɗo ɗo aɗo wanna ɗum konal jamanu jotta ma nda konal man jotta ni fajiri ɗo min waɗi konal haɗo hidde mi fuɗɗa hokkugo ndiyam ɗo mi waɗi konal mi rufi konal non ɗo kam ñalɗe 3 4 a rufa konal ñalɗe 3 4 bo a waɗa peeshi lekki mbargo kowowe ngam jotta wakkati kowowe on sosai ha follere be nanta alayyaho. To laarugo iri mbal ndemri wakkati ndungu ni himɓe ɗo naftira be motaji ndemri tracta wara reminama to tan ndemri ceeɗu ɗo ka be jungo a remata kanji fon heɓa tracta wara rema to pellel manga jasɗum a ɗaɓɓitan tracta to pellel manga jasɗum amma deidei irum minen je banɗo ɗo sala hetta 2 hetta 3 ɗo min ɗo hokka min sofna to min sofni sofi min wara min hokka duggoɓe ɓe wara dugga ɓe vo'itina amin min awa. To amma jobdi mai fere be ndemri ndungu na to a yoɓa mota ndemri tracta mai remine fere kay fere sosai a yi ndemri ndungu to tracta on nawɗum ma ɗum yottata ban ndemri ceeɗu na laarugo jotta leddi ɗo yowwa leddi ɗo sati kolon to a yi ko ndemri ndungu bo to a hokkan ha hetta ɗo bana ko 10,000 ha jotta kam a hokkan kusan 15,000 ko 10 ko 20. to to a tindinan risque nder ndemri ko Allah hokkima han ko a remata be ko a mari ɗo dalilan ndemri on a heɓi ɗum bana ɗimme on ɗum wiyata o heɗitoɓe ha ndemri yarima ha ndemri yari am wala ndemri yarayam alhamdulillahi ndemri waɗi niyam mi waɗi ci'e ndemri ha albarka ndemri ɗo mi waɗi nayi ha albarka ndemri ɗo mi waɗi ko andi fu ko a yi'a ha am pat daga ko mi itti daga ko mi warti soja wala kugal feere mi wati ha yeeso am itti ndemri nden bo ko ayi mi heɓi ha am fu deidei ko mi heɓi pat albarka ndemri Allah barki ɗin ndemri ni ɗum laawo risque on bana no woɓɓe feere mbi'ata nden bo ndemri ɗo usta weelo waddana himɓe harande waddana himɓe kuuɗe ko huwa ha feetina sana'aji hawtade be ñamande fu hakkunde ummatore haɗɗo on bo min gaddi ragare taskaram majji hande sai wakkati feere to on nani amin dow darde ɓe wallitiyam min Aboubacar Bello wiyata mon siwte jam.
kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Taskaram mawɓe jango tokkitay ɓawo inanta Ahmad Araf Abubakar Azarai. keɗitoɓe Kode Radio International usemon e fottuduki nder taskaran mawɓe hoɓɓe ɓe nastori nder suudu Kode Radio ndu ɗo Abuja, amma aran hami nana inɗe maɓɓe goto ɓawo goto. Inde am Babaji Usman Babaji daga Bauchi. Inde am Muhammad Ibrahim Babbiyo daga Bauchi. to modiɓɓe usema ena sorki nder suudu radio Kode ɗo Abuja. Aran ha laranen ko larani taskaram andal wongal ɓiɓɓe fulɓe waynaɓe, ngam mayari jotta ɗum rellata nasaraku ɗum heɓi ko larani ko fe'anto fulɓe, ko haɗata fulɓe jande rewɓe meɗen e amma aran haminana modibbo kaye geshanta en jotta bo coten ɗon wolwa ko heɓi ilmu do bacci fulɓe hunde wonto ɗon ɗum mawɗum. Ilmu goɗɗo wiyay ɗum nda ilmu e woodi ilmu addina maɗum, e wondi ilmu sana'a, e wondi ilmu ɗon ɗum nasarajo waddani en. To ko ɗume ilmu e ɗum wondi nyalde majum, e ɗum wondi kuma e wondi nyalde naftortoɗa ɗum. bami ƴamima ɗume kokkata en bano misalu naftoraki ilmu ha ko larani fulɓe meɗen jotta? Fulɓe meɗen ni a andi Allah hokki ɓiɗɗo pullo kap ko hausajo bita basira, te faamu wi mo jangay hunde to mo jangay ɗum cembe mo waɗay bo gonga nder ɗon mo janga ɗum, sai ko illaji ko heɓi masaloliji ko keɓi nder majum woni ɗon joni ɓiɓɓe fulɓe darata ko ɗon janga kuma ɓe gaɗaka dow jangirde nden. Na'iji sammoje ɗuuɗi, oppe ɗuuɗi, ɗum ali sana'aji ɗin, ɗum ali jangirde ɗin, hanjum jeyta towa ɓiɓɓe bacci fulɓe ko toye e ɗiɗon ko toye nana kullo waɗi ɗuma kullo waɗi ɗuma kullo waɗi ɗuma kugal yoggo ɗon jangirde nde kullo andira e ango al'ada mako ɗum mo andira tun asal. To tami faami jottani a ɗon wolwa ko larani ɓillaya ko ɓillani fulɓe jotta e wi ko jon ko e yimɓe mbaytake, hami witana Muhammad Ibrahim Bambiyo hami warta haro maɗa, ambo kaye ngi'ata ko kaye ɓeddata? To min jotta kam de mi balbay e masayi mi modibbo kolito nder makaranta. Wadda mi akata misali bo wadda kuka lokaci makaranta ga hollitita wadda fulɓe ɗakkiɓe ɗon wala sukaɓe fulɓe nder ɗon ko goto. wala modiɓe ekkitinoɓe fulɓe baccan fulɓe? E wodi modibɓe amma hamɓe fulɓe yimɓe turu sukaɓe ɓe gara nder makaranta ɗum saldori ɓe baaba en baccon min ɓe turo ɓe gara nder makaranta ɗum ɗum saldori ɓe. min njehi min mbetani ɓe mine ainihi aduɗo makaranta kan min njehi min mbetani ɓe min kolli ɓe ainihi wato amfani ko bone hausa mita yawa important kenan ko nafu ilmu kenan min kolli ɓe ranafu ilmu ɓe kolli min cewa ara ɓe ɗon mari na'i, ɓe ɗon mari be'i, ɓe ɗon mari ko ɗume, tabi ali ɗikkon kon dilli makaranta subaka wala ko hedunta ɓe bacci. Jottani to mi faamima baba en bacci ɓen wannaki e tefuki andal ngal fulɓe, e wiki maɗa durgol ngol ɓurani ɓe tefuki andal ngal? Minen jotta ko min faami kam durgol ngol e ɓurani ɓe jangirde nden, ngam noon min tortiɓe ɓe gandimi alkawal inchallahu temin mbawa min gara min janga sukaɓe ɓen, amma ko jamdi 12 min ɗaloy ɓe garti to ɓe ɗale ɓe jaha to
to non men gadi amma gada corona min fida min gi ko goddo amma a jotta ni corona ko ɗum fito jangirde en giya ɗum yaari lebbi bano ɗiɗi ko tati to aranno gaɗɗon noddanu ɗum ko jaɗon ha gureje baccon kon nodduɗon ko ngara ha jotta wala ko wayliti ha jotta wala ko wayliti ganda kam min jehi wala mo min gi har hande min anda bo ko ɓe giɗi min anda to ɓe non koye woni ainihi manufa maɓɓe to a modibbo ɗiɗaɓo ha mi wita haro maɗa an e wiki maɗa laabi ɗi ɗum tokkata hani ɗum nodda fulɓe ɓen ɗum heɓa nasaraku ɓe tufoya baccon maɓɓe iyaki nder jangirle meɗen ɗe gomnati wari mahani en inaje meɗen ɓaddiɗe ɓaale kugal ngal mangal ko wewami sai mi hokkuma misali ɗo min ni e wolwaymi ɗo makaranta no madi ko gaɗumi ɗum primary o wondi makaranta ɗum min gaɗi ɗum bo min timmini amma jonta mami jonta modiɓɓe ɓen na ɗum hulɓe ko ɓingel pulel go'otel ngel wala ɗon jonta min yiraɓe amen wonɓe ɗon daga duroɓe sai ɗon garoɓe salo amma jooɗiɓe ɗon ko moye ɗon pullo e ɗon habda ko habdata muɗum ɗon gomnati wala ko yaaliɓe ɓiɓɓe fulɓe eɓe tonton daɓita ko ɓe ƴakkata ko ɓe tonton wonduɓe nayi e tonton daɓita ko nayi ñamata wonduɓe goɗɗum sana'a feere bo e ton kabda e ko kabdata woɓɓe bo ma e tonton ɗum andama te ɓe mbalata amma sarde wonde mi nani kamaɗa amma sarde wonde kamɓe ma ardiɓe bano fulɓe e ko larani komitiji ɗuɗɗi e ɗon gi'a eɓe habda ko ɓe habdata gayigo fulɓe keɓi andal an e yima yaari jotta ɗum tokkayi lawol heɓuki nasarakuna lallay ɗum tokkayi lawol sam kab en jiiɗa to ɗum gomnati ɗum fuɗɗino ɗon nda makarantanga fulɓe waynaɓe nga ɗum wi'ata no maadi koye gomnati risi e majum joni ɗon ɗum hefta ɗum yiyay faawal yeeso fulɓe gam fulɓe kab taskaramji ɗi ɗum waɗayno ɗin fuɗi ɗalama tarari de hunde ɗum joni wallahi hunde ɗum ɗuɗuɗum kuma kaɓƴete ɗen ɗe jofama joni ne ɗum lokaci ɗon wakkati ko min gonno ɗon baccon ko min jangayno na ɗum irni ɗum waɗata joni ko ɗum wonanta sukayel nana welɗum yaago jangirde ɗum wala joni dañoɓe maɓe sai ɓe turo kon ko jaha makaranta ko ɓe jaha jangirde inde jangirde gan tote ɓe gannaɓe te wuro amma na gam ɓe keɓa ɓe janga ko ɓe jangata an gari no maddi ko taw no maddi ɗum huwata kuma ɓiɓɓe fulɓe ma ganna mbari ɓerle muɗum en sam to gamma yiki noon ha mi ɓedda fitanki modibbo bambiyo ibrahim bambiyo an e yiki maɗa laabi ɗi hani ɗum tokka te en tafi sawra ka ɗum heɓta nasaraku jotta ni kam miya fulɓe en godi kungiyaji ɗuɗɗi amma yawanci maji ifa'a ladde to ɗum ƴamima noye hani ɗum heɓa nasaraku sawra ɗum ƴabtama jotta gaskiya nasaraku te heɓa nasaraku sani babiraɓe kauta ko'e wanda e gwamnati kauta ko'e sannan fulɓe mawɓe kaf to ɓen woni fuu mo anda mo fulla cewa mo anda ba koye mo magani kula kuma ko amma warti a fullo yanda a heɓi kugal gwamnati ko yanda a heɓi cede a dilli a ani kawai a madadi ɗum fita yigoma ayi amma gana fulɓe kenan to mi famima hani fulɓe meɗen wonɓe nder gari keɓɓe andal bano e cede ni ɓe yalɗirrata bano ƙawyeji meɗen eɓe hokka wallinde yige ɗum ummini andal fulɓe to mi bita komai ni amma min ko miyata kam nafu e wodi ɗan kabdoɓe amma gaskiya yawanci jama'are na non dan yawanci keɓɗo etale ngal alire kauye fu to na koma yiɗi fitugo gaɗa koma yeeso yiɗi kuma hulta ɗe ali gaɗa sai ni kanu ma raɓe tafi a yeeso kawai amma ɗin hautani hoore ayan wonni fulɓe mawɓe
en gonni fulɓe mawɓe te ɓe kawti hoore inchallahu fulɓe keɓe yeeso amma pawɗo yeeso fo yo ittitako. to keɗitiroɓe gañiki wakkati ɗon ɓurna nomin nder taskaram amin ka hande kam bako noon e tana wallutuɓeyan nastorɓe nder jawleru ndu modibbo babaji Ousmane babaji marar balli man katago Mouhammad Ibrahima Babbiyo tawi min Amadou Arab Aboubacary ata on fotten jam. a yettama Ahmad Araf Abubakar Azarai. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Taskaram Radio Faransa International kautal kofi eke RTV Nigeria. Kiwal Tarindi Abdoulaye Diallo. hande neɗɗanke faami wonde ɓamtare wawa latade e hoore leydi ndi si tawi o waylani none no o wuriri e dow mayri ngam yo o waw folude mbayligu weeyo caɗele taridi nguleydi e kokke ko ma o wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no humi e hundari mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuriri tedduɓe on mbiyaɓe similla moon e kiwal taridi. e wiide cimtol dental adunaru e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi million capanɗe jeego e ɗiɗi tonu tuuɗe électronique fewnama e windere nde e oɗo tolno eɗen poti yettade million ji capanɗe jeetati e ɗiɗi e tonu tuuɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe tati kono ko nogay e ɗiɗi piccal tati nder temederewel tan limta saabu nde ŋakkede mbayligu ɗe tuuɗe e tonuji tuuɗe électronique no adde e nder dunde Afrique hitande kala holko woni battane mum e dow taridi men gam yewtude e dow nde toɓɓere en bismoto docteur Jomay Dieng wittotoɗo on bange kaduɗal towgal ngal Cheikh Anta Diop kono ko adi en heɗoto jantore nde Fadima Sy waɗani en e nder lamorgo Sénégal ka jofingol en bismoto Binta Dieng guinanajo hertoɗo to bange taridi tedduɓe kono yoni mbadi yewtere nden ɗum noon bisimilla moon. tuuɗe électronique ina heewi e nokkuji hewɗi e nder Dakar no tawa eɗen tuuɗe téléphone ji ordinateur bonɗi ha télévision ji ɗi moƴƴa ɗi alaji no yeye ko satta coggu kono ɗi wondi e battane e tiruɗe ko jantore Fadima Sy. jeere Koloban e nder yeyoɓe comci paɗe e gueɗe godde Alioune Badara Cissé ina jogui julago mum ordinateur kiddi ummorade caggal leydi oɗo sifanguigu ina heewi yiyede e nder Dakar. réparation lay def min mbiɗo fewna mbiɗo yeeya ni woodi kutoraɗi no waɗi kesi saabu saaha a dañay kesi saaha kadi min keɓay kutoraɗi no waɗi ummortoɗi leydi Suisse toon ni ɓuuri hewde no waɗi sene ngara fewata min moƴƴinta min jeeya min noon mbi wawa wiide ko tuundi saabu ko marsata natti wonde tuundi. do Alioune Badara jooɗi dow omo fewndo ordinateur goto sodoɓe ina taarimo be kiwi sodde e makko kutorde électronique saabu cogguli ɗi ina mbeebi kadi e yiyande Ousmane Cissé ɗum bonnata weeyo ko ɓuuri gueɗe godde. min keɓata coggu mbawu sabade ha min coode ko hesɗi wadde tuundi électronique ina waɗani min nafoore mawde taaridi noon kala ko yahata ina battini e muɗum hay ɗum ko batten ɗo ma saabo waɗa bonande e nder taaridi ndi hay e mobilaji doguji ɗi ina battina hen laaɗe wiroje ɗe keeɗani hen caggal kadi dendagal e ɗe gole ɗe min mbaɗata foof ina adda caɗele e weeyo. dow e Dakar ñande kala neɗɗo sooda ordinateur noddirde télé walla fiiluji kiddi e laabi taw o anda holko ɗum wawimo addande e bonandeji e banggue cellal kono kadi e banggue taarindi. Fadima Sy a jarama koɗo men hannde ko docteur Jomay Dieng docteur a salminama docteur ko woni tuuɗe électronique e sifaji mum. les déchets d'équipement électrique électronique kurjoraji kaɓirɗe sifaji électronique koye dow ballal mañeti waɗi noon ko kaɓirɗe ma kutorɗe électronique kadi ko kutorɗe ganduɗa ina hen ko kutorɗe bureauji kutorɗe karaliwe ko wiyete informatique e mbadde kuuɓal kono kadi ko ɓuuri hamnade hen ko ɗin kurjoraji hande dokima windere nde kala e kuuɓal sibu wittoji fedde gendiji dentuɗi kolliti wonde hitande kala
eɗen keɓa kene tolno e nogas ha 5 million tonnes e ɓeydogol kulɓinigol tari ha 5 e nder temedere e hitande kala kadi eɗen teski tan ko gueɗe ɗiɗi peññini ɗum ɗon bawɗe hollidde dalilu muɗum ina woodi gonga ɗaɓɓande kutorde kuura ɓeydotode kadi ina woodi dumune ɗen kaɓirɗe ɗe mbawi haadde ina raɓɓiɗi no feewi ha tengti kadi e peeje ɓoyɗe eɓɓanoɗe e nder leyɗele kewɗe ha tengti noon e leyɗele afrique eɗen keɓa ko wiyete kutorde ɗimmi ɗe ganduɗa koɗe mbayladi kutorde golleranoɗe ɗum ko caggal nde kutora ko juuti no feewi wonta kurjuru addeɗo hen e nder dongre afrique holko ɗe toure électronique wawi battinde e taaridi men. Ces équipements en fin de vie deviennent des déchets comme vous l'avez constaté et ça augmente les quantités de déchets que nous avons à gérer. Dans beaucoup de villes africaines, nous avons des in kutorɗe noon taweteɗe e nder tumbere guure mawɗe ɗe ko wiyete cahe ɗe ko kanje kadi laatoto kurjuɗo honno teskureɗani e ɓeydoro kadi eɗen jogui caɗele kewɗe holno poɗɗen handorade ɗum ɗon toppitira ɗum e nder leyɗele afrique ko caɗele kadi toppitade kurjuraji duumatoɗi ɗi e nder galleji men ɗum jiida e sifaji goɗɗi kurjuraji goɗɗi kadi goɗɗi ɗi ganduɗa ina wawi ni lorde yimɓeɓe sibu aɗa andi oɗo kurjuru ina hiise wonde ko kurjuru bonɗo ha ɗo woni gueɗe goɗɗe kadi ɗe gollal mumen walla sifaji juɓɓuɗi ɗi joguiɗen ɗi ina addenen kadi wadde sifaji ko wayno kurjuraji gueɗe goɗɗe combidiɗi hen yeru muɗum so tawi woni en cummi e weeyo ngo en mbawa yaltinde ɗin kurjuraji gonoji hen won hen ina eto yewtude ustude ɗum ɗon kono ina haani wiide lowdi keewal ngal jogiɗen e leyɗel afrique hutorade laabi walla ɗowi ñeñƴuɗi tawi yadara koye dow kutorgol laabi moƴƴuɗi ciggoji goɗɗi tawi ko kaɓatoɗi ɗin kurjuraji ɗi ganduɗa ina guijo cellal yimɓeɓe ou même à d'autres polluants organiques persistants ou même de la valorisation. Docteur Diomaye Dieng a weltanama e oɗo taskaram en yewtidi kadi e Binta Dieng hertoɗo to banggue taaridi ko guinenajo madame Dieng saɗimon hara yon jarama hande toure électronique no ɗuudi e nder leyɗe afrique ko woni sifaji ɗe tuuɗe e kadi ko honto ɗe tuuɗe iwrata ko honnon taw woni tuuɗe électronique ɗe tuuɗe électronique ko ɗi télévision ji ɗi téléphone ji koye ordinateur woy ko ƴettirten kon bodo ko ɓenata kon appareil photo ko ɗin noon e piiji ko nandite ɗum ɗon fof ɗum ɗon woni haray goɗɗum e mum noon taw ko ɗum ɗon woni tuunde électronique awa ndi tuunde électronique haray koko portoɓɓen woni iwde ɗiɓe golliri ha fuɗɗike ronkude ma ɓe faalama sodutude goɗɗum goo ɓe faalama tertade ɗum ɗon ɗum ɗa kiɗɗi ɗi ɓe ƴetta ɓe bugo awa ko ɗin kopiiji noon ko ɓe acciti ɓe sansi ko ɗum ɗon noon yimɓe ɓen ƴettata ko portoɓɓen ɗum ko Europe ɗum ko Amérique kala do ko portoɓɓen kamɓe moƴƴinoɓen haray ko ɗin ɗon noon si moɓama addama komin ko ɗum woni tuundi électronique beele e nder guine ɗe tuuɗe électronique no hutorede lagine ɗo hari ɗuuɗa kono joni kala marɗo aaden mum leyɗe porto ko innata addan men tuuɗe électronique ɗum no soode ga mi anda si woɓɓe no soodira ɗum no min soodirta ɗum non ngal lagine joni a yahay seeɗa tun yiya goɗɗo no uditi bitiki tuuɗe électronique wonde ñanga tawa hiɗe rangi wa magasin ji buyi hara ko ɗum ɗon tun ɓe foppo hiɓe rewodiri ɗon hiɓe uditi e tigi tigi on kadi a yiyay kadi e ɗen tuuɗe électronique yiya kadi ko boni ko hara tule mum no waɗa takko ɗon yeeyoɓɓen tigi si ɓe daari ko boni ko ngemum ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe tulidira a neeɓa yiwde ɗum ɗon hara no waali ko takko laawol ni yimɓe ɓen no ara no feƴƴa takko mum holko ɗe tuuɗe électronique wawi battinde e taaridi men ɗi déchet électronique ji no wondi e piiji ɗi moƴƴana cellal men ngal no wonde ko ɗum ko ennete plomb no wonde ko ennete ko mercure ɗum ɗon fof moƴƴana tagaɗo awa moƴƴana kadi ndiyam men ɗan si ɗum ɗon woni ko ndiyam ko yareten ɗon moƴƴanayi si ɗum woni ko leydi ko remeten ɗon moƴƴanayi moƴƴana lendi moƴƴana enen tigi wonkimen kin hara jama on tigi no andi battane mum woni ɗe tuuɗe e taaridi ndi ha e cellal maɓɓe alenen hiɗen andi ɗum si woniri ni e kene gollitiraka moƴƴintinaka fi goɗɗum ngo hiɗen andi ko okkata nawnaje ɗen tigi tigi on yimɓe ɓen ga anda bone mum
ɓe anda bone otuɗe électronique e lamɓe ɓen kadi mi yaali ɓe ƴetti pewe ma ɓe ƴetti tigi feere fiino ɗum ɗon accirama no ɗuytora ɓe ala kadi haalede bone mum ala haalanade jama o yimɓe ɓen tigi o ngala anda bone mum o hari ɗuuɗa kono hande a yata ko juuti ronka yiwde boutique ji 2-3 ɗum norani. A jarama madame Binta Dieng. kiwal tarindi koɗo haadi hande yontere arore si Allah jaɓi en yewtay ko fati e peeje walla mbiyen pehe hanade ƴettede gam haɓude caɗele koɗe tuude électronique addanta tarindi men gam tawede e yewtere nde nelde mijoji mon gaddine inde mon e nokku mo joni ɗon nodirgal ngal ko kowal 221 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mi ɓamta kowal temeɗe ɗiɗi e nogayi e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom hiɗon wawi yittugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi yiddude ka tweet amen RFI fulfulde kiwal tarindi hande kadi gasi on jarama. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. haragare daji mi fulfulde. Fidilli leydi Niger, fidilli leydi Niger, fidilli leydi Niger, espiga e noddi yanna. Fidilli leydi Niger, awro egedes o noddi yanna. Fidilli leydi Niger, espiga e mi yottike leydi mada. Fidilli leydi Niger, mi wari uroma. Fidilli leydi Niger, sai jaɓoɗa yam. Fidilli leydi Niger, pullo andaɗo. Fidilli leydi Niger, pullo jogiɗo pulaku. Fidilli leydi Niger, ɓe leydi Niger, ɓe leydi Niger, ɓe leydi Niger, ɓe leydi Niger. Abdul Esulani silmini dumoɗon. Estigaye, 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 estigaye. Pullo Niger, pullo Niger, pullo Niger, pullo Niger, mi jawti kema. General Espigaye, General Espigaye, General Espigaye. Pulloka janai do pulaku, pulloka janai do pulaku, pulloka janai do pulaku. Oh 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 Tunisia, oh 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 Tunisia, oh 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 Tunisia. Pullomo Tunisia, pullomo Tunisia, pullomo Tunisia. Tenama Niger woni, tenama Niger woni, tenama Niger woni. Espigaye, espigaye. Espigaye, espigaye wayuni, espigaye wayuni, espigaye wayuni, espigaye wayuni, espigaye wayuni, espigaye wayuni. Pullomo Niger, pullomo Niger. Pullomo Niger, pullomo Niger. Onoti Abdul Eskulani, Onoti Abdul Eskulani, Onoti Abdul Eskulani. Mimma say mi notimo, mimma say mi notimo, mimma say mi notimo, mimma say mi notimo. Oh oui mi mantamo, oh oui mi mantamo. Espigaye lelima, espigaye mantima, espigaye jotikema, espigaye. General Fulani, General Fulani, Abdul Esulani, General Fulani, Abdul Esulani, General Fulani. Gitu gitoma, gitu gitoma.
Tuki toma Espigaye mi dima Espigaye mi lelima Espigaye mi jauti ma pullo moni jar Allah walle Espigaye Allah rene Espigaye Allah sure Espigaye Ami dille mi jabbo soba em Espigaye mari soba em be dudube wala ko fotina sede ne dole joni mi lelebe Ami jabbo fulbe mawbe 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 Muhammadu Mamanuru Muhammadu Mamanuru Muhammadu Mamanuru Muhammadu Mamanuru Muhammadu Mamanuru Muhammadu Mamanuru Alajinu wa mi yatima Alajinu wa mi yatima Alajinu wa mi yatima Kaujo Espigaye Kaujo Espigaye Kaujo Espigaye Artiste abala mi salmini Artiste abala mi jauti kema Pulogi manai dole dini jarum Kiyamam bella Mohammed mi salmini Kiyamam bella Mohammed mi salmini Kiyamam bella Mohammed mi jauti kema Tamalam mi salmini ma Tamalam mi jauti kema Subaida de polo pojodi dole di lokoja Subaida de polo pojodi dole di lokoja mi jauti kema Sandalasa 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 Gimana itu Kamaru Gimana itu Kamaru Gimana itu Kamaru Nuru kullo Gimana itu Lady Kamaru Abdul Aziz ni salmini Abdul Aziz ni Leli Kullo soto taji Mariam tilmije mi salmini Mariam tilmije mi Leli Mariam tilmije Mariam tilmije Komoye doidu ko wa uko Irama Mariam tilmije Umartal Korkoladi Usman mi salmini ma Usman mi leli ma Umar bari Espigaye mi jautu ma Umar bari Tijani pulogimo Ni jauti kema Tijani Musabalal mi salmini ma Musabalal mi jauti kema Aminatu tepolopo Aminatu tepolopo Isalmini Aminatu Tobabe Espigaye Tobabe makodon dudi owi mi salmina on Himbe Burkina Faso Ibrahim Jallo mi salmini ma Aisha Ghana Aisha Ghana Espigaye idima Abdul Esolani Esolani
be inde Allah mi fuɗɗi geetomo mayata salatu maako e dow nelaɗo mi dumnata e dow aalo en e sahabo en ɓe mi limtata limtoygo timmina inɗe maɓɓe mi wawata ya Allah wallam haa mi yusɓa mi findina waynaɓe dow durngol ɓe tiiɗa ɓe tiɗɗina ya donɗo durngol haa mi waaje a taskita on marɗo nagge yo rellata fano wurdata nden ta jaɓaye baago nagge a wasmita ngam coyɗo nagge yo duumoyan faa e miccita to nan mi limtane barka nagge ga paamoya to anan mi limti bo hani tiiɗa aynoya nda nagge woodi ko sam e nebbam ko anduɗa belaaɗe maage bo ɓurdi ko nalamandoɗa non ɓurna yimɓe e tokka nagge ngam kusel balngel ɓe nyamta ƴummoyiɗo fu sey kesel nden yimɓe woɗɓe e tokka nagge ngam laral non woɗɓe bo ko nalɓe tokki ngam demal nda yimɓe ɗuɗuɓe e tokka nagge ngam kosam non woɗɓe bo ngam yiɗugo kolce be mbosam higo taskita nder cuuɗi nyamduɗi nastata ɓen garɓe nastoy fuu kusel tana ɓe ɗaɓtata non bo ɓe jarata sa'i cooki to waddoya e nder bireedi ɓe nokka nebbam ɓe lirɓoya barkaaji nagge faɗuuɗi ƴaɓɓi ko limtoya on biiɗo limtandi fuu o tampan o luttoya e barka nagge fa ɓurna yimɓe fu ngurdata ngam ɗuɗugo ngoytu woɗɓe maɓɓe e ngejjita e ko yurmini hande doole mi yurmina ngam yiigo hande fa woɗɓe feere e musɓina jogitiiɓe durngol ɓurna yimɓe fu njawnata tokkiiɗo nagge bo laati on mo ɓe ciccata nde ɓe kaari jam way jawmo nagge ɓe njancata ngam bo ɓe ngoyti e barka maage ɓe ngurdata nyaamiiɗo haari fahaani siptora yettoya gaddoyɗo nyamdu hidde o lorta o ɗaɓɓoya ngam Allah umri a yetta dow ko a hokkoya toni haa a yetti o duumoyan e o ɓesdoya to nan mi limtane noone nagge hettina aynone nagge yo ɗuuɗi heesi ko tindina fuɗɗir e oole woɗe kawta ɓeerane e darge wuule e saaje non ɓesdawune jamale jabawe sule e waage e duumare hoobawe sayge e nyaawe ngadda amare balmawe uure wo hee e daake e waaware musullawe siinge fadalle ɓesda duumare gerlawe be jagaraye hawtu be saye non sirgenore ɓale e felle e sooɗaye urowe be janaye galaye niniye terkawe lette e hippe kawta e beɓoye non mbuye suume e gege ɓesda mbaɗɗaye ngandaye be nambanaye non e jidomaye wagummeye e wijaye hawtu e wumale ngusiye wajje e nolle hurgaye hoogole ɗe laati seɗɗa e none nagge ɗe andumi e sifaji tindino yaɗimin ɗi imandumi yaakeji durngol waylina bana wowoya jamanuru waylake hani yimɓe fu ngayloya ngaynaka waylake hande yimɓe e aawoya fuɗo haako mawnoya nden ɓe liira ɓe njornoya fuɗo yorko wonko to ladde bo e ɓe paddoya toni haako faandake wulgo bo e ɓe keeloya ngam geene jorɗe to peewi nagge e nyaamoya toni haange relloy kecce doole nge ƴakkoya fuɗo yorko ko dow suudu maɗa ndu mbaalata toni jemma jengoy sey tawa e nge ƴakkita ɗo he'i ko paamen geene jorɗe e mballoya fuɗo yorko haana wuleeki derɗam faddoya noddaandu am dow himɓe haani ɓe jangoya jangdende diina e duniya fuu yo ɓe kawtoya ngam hande neɗɗo to relli andal e toskoya yaakeji ɗuɗɗi o wawata ko o firtoya
sai fa o noddoya ballitowo o hokkoya ngenaari ɗuɗdiga haa o faama ko saawoya nda ɗuɗugo jogdi e faamanego ko sirroya gaño maako ɓe giɗo maako faami ko suudoya ngam nawɗi ɗi waɗi mbimi haani a jangoya ndego ko a hisnoye mbustungu iga duniya kadi bo ndara dow ɓiɓɓe maɗa ɓe jangoya ɓetinoɓe ɗaɓɓita ande diina e duniya nda kawte ɗuɗɗe fatiggoyama ga findina jama'are dow andal ɓe tiiɗa ɓe tiɗɗina eɗe tiiɗi nodda ɓe ngam ɓe pinta ɓe mbayloya ɓe ndaroɓe tiiɗana tefere andal ɓe ɓurdoya kadi an bo ɓandam habdu tiiɗa notoya nodda ndu ngam andu wallatana oya bandiraɓe e fuɗo en gaddira gare taskaranji amin ɗi hande mo iccinɗo taskaranji amin ɗi hande hanko woni Ahmad Araf Abubakar Azarai kawtuɗo taskaranji amin ɗi hande ɓiliɗi dow yargo Ibrahim Iroma Daki Baby